bandiraɓe amtuɓe yebde ayawa habrirde Pindi TV kono kadi ko amtuɓe yebde gande ɓaleɓe walla ɓe mbiya gande mon onon ɓaleɓe. Bandiraɓe alaɗo yano artiɗo wonno ñawɗo yiɗa ceeraɗo dañi ɓama. Eɗen kuccodiri mo ganduɗa ko ceerno mawɗo, ceerno gando, joom haaju jawɗo, haaju kumtiɗo, joom istijabu, jaaɗo e jokli Sénégal, kono mo hay goto namnata ko huli o. Sibo waɗi ɗum ko golle makko labɗe ɗe, sibo waɗi ɗum kadi ko nunɗal makko. On woni ceerno Ahmad Tijani Ka. Yettode nde tan ha woni hen, kono golle ɗe no moƴƴi noon, kono yettode nde kam ɓe wawno tan luɓirde yettode nde woɓɓe dal waɓena woni hen denɗiraɓe woɓɓe ɓe. Ceerno Ahmad Tijani Ka, assalamu aleykum. Waaleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina wa nabina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi ridwanullahi taala alayhim ajma'in. Pamodi min calmatima, min juurima wandiraɓe yeɓoɓe Pindi TV fof e ɗoɓe goni e ɗoɓe goniri fof, min mbiɓe assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Tigi rigui ceerno Ahmad Tidiane, nataten koye ko wiyete ko lasrar, ɓe hen mbiya asrar, beel aɗa wawi min memande e nde ɗo rogere? Eyyi, alhamdulillah, lasrar ko fannu e fannuji gandal. Comme no mbirta gandal fiqhu jangguintama wona juulu e korko e hajju e zakat woni asaka. Ɗum ɗon ko ngal ɗon gandal jangguinta ɗum. Si wiyama asrar noon ko gandal ganduɗa ko jangguinogal e banggue tabi'aji bani adama. Bani adama ko jiita ko no waɗi anasiruji l arbaa ɗi gandanɗane ko hen windere nde a fof yahata. No waɗi ɓe ganduɗa koye naariyuɓe goni, no waɗi ɓe ganduɗa kadi koye hawaiyu, no waɗi ɓe ganduɗa koye maiyu, no waɗi ɓe ganduɗa koye turabiyu. Leydi, hendu, safara, ndiyam, comme no gandirɗen ɗum ni. Ɗin ɗon tabi'atuji noon wawma ɗum a gandata ngal ɗon gandal, andintama ɗum ko gandal lasrar. Gandal lasrar kadi andintama kadi hoodere neɗɗo o. Saabu neɗɗo fof mo jiiɗa caggal de o winda ɗin ɗon tabi'aji nayyi, no waɗi kadi hoodere nde gandanɗane ko nden ɗon hoodere kadi woni hoodere muɗum. Ɗum foof noon mbawɗa ɗum andude ko e gandal lasrar. Ko hen kadi e gandal lasrar kadi hen kadi tawata kadi hunde nde ganduɗa ko naftorte e banggue alquranul karim, ayeje ɗe gandanɗane koye qur'ana ɗe goni. Kono noon si tawi woni a anda gandal lasrar, a wawata hutorade ɗen ɗon ayeje e banggue on ɗon nden ɗon nafoore. Wona ayeje ɗe gandanɗane Allah haalata hen ko udditare, walla ayeje ɗe ganduɗa Allah haalata hen ko ndenka. Ɗum foof noon mbawɗa ɗum andude koye lasrar. Comme ni no jangguirta e alquran, wima wondene oɗo aya jangguintama no kajjiroyta makka, oɗo aya woni dalil ko askirte, oɗo aya woni dalil ko horirte walla ko juulirte. Ko noon kadi waɗi ayeje ɗe gandanɗane ko gandal lasrar tan wawma ha joni kadi saktande ɗen ɗon ayeje ha kay gandaɗe koɗe nafata e koɗe jahata. Ɗum ko gandal lasrar yahata ɗum. Ɗum ko gandal lasrar yahata ɗum. Hol waktuji ɓurɗi waw jaabede duwaw? Eyyi, waktuji ɓurɗi waw jaabede du'aw no yaaha e koode he. Ɗum ɗon fof artat tan e namdal ma gadigal woni lasrar. Saabu no waɗi koodere hoodere fof no waɗi heure mo gandanɗane ko on ɗon heure hoodere nde yaltata. No waɗi kadi ñalade, ñalɗe ɗe no ɗe goniri jeeɗiɗi ni, ko noon koode ɗe kadi goniri jeeɗiɗi. Hoodere fof nde yaaha e burju hende, burjuji 12. So daari lebbi hitande ko 12. Ɗum tagi so daari no waɗi hitande nde gandanɗane limate ko e lewru ndu, no waɗi hitande nde gandanɗane limate kadi ko e nangue he. Ɗum foof noon wawma ɗum andinde ko gandal lasrar. Si wiyama noon hol wattu ɓurɗo waw jabde du'aw, eɗen mbawi jabade woni jamma. Saabu jamma ko hen foof woni, mais jamma nene waɗi heure-uji muɗum. Ari hadis labɗo, hadis celluɗo, nelaɗo haali no wiya si yeehi ha kayde sulusu tatɓal battadigal ngal jamma o foti, Allah hombo jippo ha kay asman battadiɗo.
anani hombo wiya hol woni maccuɗam ñagotoɗo kam mi okko ɗum hol maccuɗam umsitannoɗo kam jafnatoɗo kam mi yaafo ɗum ɗon hadis laaɓtos ari hen ɗum ko go'o ne jeeya kadi ko ɓuuri ko won sharɗiji e jaɓgol du'aw mbo Allah jabato woni hoko woni aklul halal nelaɗo wi ina noon Jabir o wi ɗum ñamat ko dagi nden waɗi takun mustajaba du'a ya wonat ñamatɗo hunde nde ganduɗa daginde si nden waɗi du'aw maɗa wawa jabade donc wadde ganda pour du'aw jaabo ne waɗi sharɗiji adatoji ɗum eyyi ko adi hen foof noon nelaɗo wino ko ya ñaaga Allah ud'ullaha wa antum muqinuna bil ijabati ñaage Allah taw hoɗon janana ko ñagotoɗon ɗum ko ma o jaɓan on ɗum kono ñagaɗa Allah taw haɗa sikkito e ɓernde maɗa so nden waɗi a hewata hebde ha joni ko ñaago wiyani heɓata kono hay saɗa heɓane yawata alhaaliji sadak kabaru mum won wiyoɓe sadak ina humto haajuji kono sadak mbo alda yamirore sifa mum kono hon alhaaliji sadak memana min e sadak e nafoje mum eyyi sadak kam misal muɗum wayi kon tan no téléphone neɗɗo si joguima téléphone mum so waɗani hen crédit mi sikkani beela ma o noddu ko noddata ni eyyi hano wawi dañde réseau sa noddama keɓeɗa kono an kam a noddata sadak ne ko noon wayi e bani adama sadak ne jeeya e nafoji sadak hay balɗe sadak ne ɓesda waɗi hadis garɗo hadis celluɗo neɗɗo mo gandanɗane o heddorno ko balɗe muɗum ko balɗe tati ko heddori e balɗe o yaltini sadak Allah ɓesdani ɗum capanɗe tati duuɓi wadde ɗum tan yonina e neɗɗo hembo yaltina sadak ala noon haaju mo gandanɗane mbo sadak hori ñawdude e haajuji bani adama sadak mo ganduɗa ka jamiraɗo ɗum mbaɗa walla sadak mo ganduɗa ko an immi e volontaire yagal ma hoore maɗa mbaɗanɗa ɗum hoore maɗa foof no nafa saabu sadak nelaɗo wi ñana darga kañum wonata parisoyal woni parisoyal ganduɗa ñamma si Allah tellani nangue nde hande tolni koye yimɓeɓe ba koye ɗe foof yimɓe foof no goni e nguleki yaltinatnoɓe sadak kamɓe kam ɓe jaltinat parisoyal mumen ɓe daña hen ɓuuɓri ɗum ɗon noon wadde andi sadak koko waɗi faida no feewi e bani israil e qissa laaɓɗa e suratu baqara waɗi hen baraɗa e zamano annabi Moussa nde ɓe jiiɗi andude hol woni barɗo oɗo neɗɗo nden Allah yamiriɓe ko yoɓe mbaɗ sadak ɓe jaltini on ɗon sadak no yamiriɓe ni e alquran qissa o no juuti kono de ɓe mbaɗi sadak o nden ha joni kadi haaju mumen humti ɗum wadde a tawi wadde sadak koko jogui cosaan koko jogui asli e l'islam koko jogui kadi dalil kadi e alquran e wona noon sadak keji ɗi gandanɗane tawa ɗi galanaka dalil woni hoko tawa neɗɗo fof neɗɗo mo jiiɗa no waɗi sadak mum saabu en mbi nane no waɗi ɓe gandanɗane koye leydi no waɗi ɓe ganduɗa koye ndiyam e no waɗi ɓe ganduɗa koye hendu no waɗi ɓe ganduɗa kadi koye jeygol ɓeɗo mbo kala mum ko sadak muɗum banggue wadde sadak e ɗi kadi hina certi comme no yimɓe certiri ni joni joni jaɓanten ko banggue ƴewgal ɓe mbiya ndiyam ɓe mbiya koode ɓe mbiya nangue ɓe mbiya leydi so tawi aɗa waɗa ɗum eyyi ƴewgal kala dillowo e ñagagol Allah haɗa foti wadde ɗum way kon tan comme médecin hadde neɗɗo fof garɗo e maɗa hadde ma waɗandemo hunde hadde ma windandemo ndiga moƴƴi ko mbaɗamba tawa consulte ha ganda holko woni ñabbu muɗum holko woni ha joni kadi caɗele muɗum ɗum noon no waɗi laawi kewɗi ɗi joom en gande ɓe ndewata ɓe ganduɗa hen ɓe gandirta ɗum no waɗi listihara ko ganduɗa ko nelaɗo wino sahaba e makko ɓe kala mon joguiɗo haaju banggue ɗaɓɓude debbo walla sodde galle walla sodde oto walla ɗannal yo o wat istihara o daara beela hunde nde no moƴƴa mum walla moƴƴani mum saabu jojo jiiya neɗɗo wona e damal aduna mum gueɗe makko fof no jaaha alhamdulillah no yiɗiri ni hoɗo haɓoy tan hunde nde daro ɗum noon woodi fof gueɗe kewɗe no saabo ɗum wawma ɗum andinde noon koye listihara laaɓɗa mbaɗaniɗa ɗum layanoɗa eko saabi ɗum ɗon jojo jiiya neɗɗo kadi resa debbo tan gueɗe mum daro jojo jiiya neɗɗo kadi jogo debbo goto resa debbo goɗɗo kadi
geɗe mum jahra yeesa walla resa debbo o ara geɗɗe jaha walla debbo ara wasde ƴewde wadde wasde ɗum ƴewde addat gila ɗum hade tan mum naade tawta ko guide natata heen tawta ko o darani sabu ɓe mbi kiite ko wiyete ko kiite hina wona e geɗe puccu hina heen geɗe tati no wona e puccu no wona e debba no wona e galle no wona kadi e daaba woni puccu ɗum noon kiite noon mbawɗa ɗum yiirude rek ko listihar kalanɗa sadak o woni kiite ɗe ko puccu geɗe tati nelaɗo wi debbo geɗe tati nelaɗo wi kiite hina gona e muɗum woni daaba e galle daaba e galle eyyi daaba e galle e debbo ko ɗen ɗon geɗe tati ɓe mbi kiite ne gona hen ɗum fof no wawma ɗum andinde rek ko listihar neɗɗane hina hodo ha ɓooya tan wana rab jagga ɗum geɗe muɗum daro tongo wawata ha joni kadi yekkidde hunde o wawata yakarde hunde ha o heɓa hen ɗum foof kadi ne woodi awarid ko waɗata ɗum ko wiyete ko qarina neɗɗo fof mi jiiɗa hina jogui qarina qarina woni gondije makko mo ganduɗa ko rab mbo wondi jiida e jinne noon jiida e jinne no wonda e muɗum joni waɗi hen mo ganduɗa bonnanatɗoma waɗi hen mo ganduɗa kadi pewnanatɗoma mbaɗanowoma ha joni kadi défendre jaɓanten ko banggue nooɓo ono yiiɗi oyo yawma taw ko jinnaɓe caali yawma taw ko sehilaɓe caali kono dal yiɗama yo won wonani eyyi nooɓa noon hina jeeya e gueɗe ɓurɗe ɗe sattude saabu kono ko minen komin koyen liggoto ɓuuri hen heew komin liggorto ɗum ko banggue pulagu wona jati e banggue pulagu fina tawa meɗen jojo jiiya enen fulɓe naggue jibina aña fulɓe ɓe hina waɗi koɓe mbaɗata tan ɓe mbaɗa ɗum naggue nde yitta ko añno ko ɗum noon ko ɗum kadi woni ko waɗirte ko kadi tawi kadi ko bani adama ne wondude e noon ko hunde nde gandanɗa nde wona hunde weemde saabu ko hunde nde ganduɗa ko ɗum waylidde saabu ɗum fof artat tan ko e kalnaɗen ko e banggal tabi'aji ɗi saabu neɗɗo o si tawi woni jiɗɗa jaggirde mbo ko wiyete ko khatim e banggal lasrar khatimaji no woodi ɓeɗo nayaɓe limtanmami ba kala hina waɗi mo ganduɗa ko on ɗon woni khatim muɗum e musallasul imamul ghazali wonde ɓuuri hen siwde ko musallas goto oɗo mbo mbiyata baɗada zahaja wahin on ɓe ɓuuri siwde kono on ɗon komo naariw rek on ɗon sa golliranima neɗɗo mo gandanɗani ko hawa'i woni ko hendu sa gollirani ɗum momo jaggata saabu kañum fona on o foti golliranede no waɗi goɗɗo tigi waɗi jetine ko ganduɗa ko koye fulɓe ɓe piɓa ɗum ɓe jagga no waɗi kadi ire mbo waɗate no waɗi kadi no waɗirte kono wona hunde wemde kono noon minen komin liggoto hen komin liggoto ko hen alhamdoulillahi Allah no okka amen hen tawfiq jaɓanten ko affaire kayitaji gonɗo caggal leydi o ina sohli toon dañde kayitaji leydi ndi woni ndi wayno France walla ko way noon ina yiiɗi dañde kayitaji leydi ndi walla gonɗo e Sénégal ina yiiɗi dañde kayitaji gam yaade to ɗum mbimi to woni France eyyi kayitaji kam danaka min kaldi ɗum ɗo min kalti ɗum ɗo alhamdoulillahi rabbil alamin noon Allah woni joom baɗe e joom bawɗe guila de min puɗɗi ɗum liggade e joni Allah no waɗan amen hen tawfiq ɓe min liggode ɓe hen foof min dutti Allah noon gueɗɗe la hawla wala quwwata illa billahi kono minen ko laaɓi ko komin liggoto ko hen ko qur'ana min liggorto ɗum e leɗɗe condi ko ganduɗa ko totteteɗa mbaɗa ɗum jiyana hoore maɗa danaka joni kam min ganjirama ɗum e wona jaɓowo hen kumantu ko heewi kala mo ganduɗa jokkodira amen hen tan ama yiiran hoore maɗa inchallahu taala keddorɗen ko hojomaji ɗiɗi ɗum keddorɗen banggue gorago won wiyoɓe emin cafra kono wona ko jibidina ko won wiyoɓe emin cafra ko jibidina ko e ko jibidinako ko hojomaji ɗiɗi keddorɗen eyyi ko jibidina ko kam minen kam min cafrata ɗum kono ko ganduɗa ko koko joli ko ari e neɗɗo o jibidinaka hen ɗum kam min cafrat ɗum ha laaɓa min cafrat ɗum noon koye leɗɗe tigi leɗɗe e alquran saabu ɓe mbi zamanu gadiɗo mawɓe idan a yiyatno hen mawɓe ɓe guratno ha capanɗe duuɓi tawa ha joni noɓe mbawi wondude e soknaɓe mum koɓe noɓe jiɗiri ni nde ɓe jogotono rewɓe nayyi ha
tata ɓe jogoton ɗum e galleji mumen ɗum noon okkunoɓe ɗum adi fof ko ñamde mumen nde ɓe ñamannode ñamde hende selluno o zamanu mo gonɗen hannde noon ñamde nde wona ñamde nde ganduɗa ko ñamde sellude ha pari kadi mawɓe idan noɓe jardatno leɗɗe ni ɗaɗi oɗo zaman sukaɓeɓe ɓe gona yardoɓe ɗum noon addaniɓe ɗum noon ɓe mbasde ɗum andu e kadi ɓe namnaki kadi anduɓe ɗum ɓe kono kala mo gandanɗane koko falima siɗen jokkodiri miɗen mbawi ñawnudema ha cella kono kala mo ganduɗa noon koko jibadina minen kam ɗum min galana ɗum dalil tigi laaɓi joni joni jaɓanten ko hol numéro mo keɓeɗa e hol waktuji ɗi keɓeteɗa mo konngol mbayni ko reftata hen eyyi waktuji ɗi kam heure fof mo neɗɗo noddimi inchallahu e numéro am 77 965 49 96 no wawi hebdemi eyyi miɗen ɗo e Dakar to Yoff hol erago ngo mbaynortoɗa tan yeɓa pin eyyi ko salminde wandiraɓe tan e juuradeɓe e ñaganadeɓe Allah moƴƴere kala mo gandanɗani haaju makko no pari ñawdade am yo Allah waddu amen kala mo ganduɗa kadi haaju makko parani ñawdade am yo Allah waddu mba e ñawdowo haaju makko ɗum tan woni konngol battandigol ngol Allah jarama o jarama ceerno Ahmad Tijani Ka o jarama no fewi gando joɗɗo gandal bawɗo ko waɗata ko nunɗuɗo min beltima tonggode makko noon ko 77 965 49 96 77 965 49 96 ko ɗum woni tonggode ceerno Ahmad Tijani Ka gasata en calminani khalifa tedduɗo mo Madina Gounass e Sharif Moukhtar ko ɓi ceerno Ahmad Tijani Ba mo Madina Gounass to caggal to ko Ibrahim Thiombane Abou Diop Signe Mansour walla mbiyon Thiat Wala ha saaha goɗɗo hawrude welede gueno jokkon e yebde télémon